suratul haqqa makkiyatun ayat ko tafande joyi didi bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inda Allah arrahman ko inda Allah arrahim ko inda Allah al haqqatu daranga allati yahiqu fihi ko ganduda ene jojje hen ma unkira min al ba'si wal hisab ko yeddano to bangi ummital ko yeddano to bangi hasbore ko yeddano to bangi jobti ene jojje nyande her wal mudhiratu lidhalika ko darga woni ko fenyinta dum mal haqqatu kawise ko mawnini alhaali darga allawi wa ma adraka muhammad ko andintuma anne mal haqqatu ko woni mawnugol darga kazzabata Thamûd fenni leñol ni wieni wa aadun e leñol ni wieni be pennino bil qari'ati ko wiyete darga be penni darga go aneni nde wonno qari'a firata ko duddata ay ko duddata kulhuli mum bernde neddo dum wiyete darga allawi fa amma Thamûd so tawi ko leñol wiyete non fa uhliku ben halkiraama biddaariyete ha caango mongo wa amma aadun so tawi ko leñol wiyeteni fa uhliku beedone kalkirama birihin henndu sarsarin sattulu sawtu atiyatin sembundu sakharaha ndu elti alayhim mabbe saba alayalin jammaji jeedidi wa thamaniyata ayyamin balde jeetati jammaji jeedidi e balde jeetati husuman de ganda ko deggondir fataral qawma allahi biya yimbe be fiha e henndu he saraa ebe pukki ebe kalki sayibe ka annahum ada sikkabe elle kam ajazu kabe poobe nakhlin tamaroje qawiyatin de ganda ko yemmen ene pukki so tamaro so hore mum fukki man wayata ni kambe non be pukkori ko ena taji kambe heddi be darido allah wi fa hal tara lahu bele an muhammad won ada yiya e mabbe min baagetin keddido jawabu mum ko ala keddotodo ala wajaa fir'auna odo kudar ari wa man qablahu e ben adinobe wal mu'tafikat e gure annabi ludu ben ngardina bil khadiati e gofi golli golle bande fa asaw rasul rabbihim be gofi nelaabe jommat fa akhadhum alla nangibe akhdatan nangand rabiyatin de ganduda ko sattunde alla nangibe nangande sattunde alla wi inna no mina lamma dagal ma'u tumane min amti ndiyam e dow kala huunde hamalnakum onon bibbe adama min doodi on e keceje baabiraabe mon min doodi on fil jariyati e laana ndogowo min jooli heddibe be Allah wi min badiri deedo golle li naj'ala halakum mbele min badana golle de wonande on tadhkiratan ko wa'azu mbele odon baasa wadde golle de be bannode min kalki heferebe min dandi julbe be Allah wi min badiri ko li naj'ala halakum tadhkiratan mbele min badana on dum do ko wa'azu wa ta'iyaha mbele ene reena de golle uznun nufru wa'iyatu renoru ko nan allawi fa idha nufiqa fi sur so tawi allah du wutta nafkhatun wutta go wahidatu wa yalawma yawmal qiyamati wa humilatil ard leydi ndi bamtima walla bamtama wal jibalu kaaje bamtama fa dukkata kaaje de kelama dakkatan wahidatan kelgol gotol wadama keltine kaaje de kelama gontinda jodi fa yawma idin on nyalawma waga atil wagiatu nyane hen darga daroto nyalama mo leydi ndi bamta asaman o bamta kaaje kela batta nda jodi nyane hen waga atil wagiatu nyane hen darga daro Allahu akbar wan shaqqati sama'u asaman o seko fahiya on asaman yawma idin on nyalawma wahiyatun asaman on jiyamo omo lohi hay huude o wona wal malaku jiya malaika ala arja'iha e bangeji asaman ene tello wa yahmilu ene rondo nyande hen arsa rabbika al arsi jome fawqahum do mabbe kambe malaikaji kalaji nyande hen rondo to zamaniyatun jetati
yawma idin on nyalaw nyane her rondoto dankiki ko malaikaji jetati in dondoto al arsi yawma idin nyane hen turaduna onon tagore de ngarde don wonande hasbore la takhfa allawi suudota min ko e mon khafiyatun ko suudi sirru gondo der berde mon nyane hen weejat allawi fa amma man utiya so tawi ko on dokkado kitabahu rokkira mandake mum holko wiyete mandake kayid maada sa rokkirama dum biyaminihi dokkiraado dum jungo mudum nyaam faya qulu so yi ko woni hen ko somo totte o wiye ha nange o wiye yimbe be ha kanko neddo o so tottama kayid o tottirama jungo makko nyaamo bandi ko ene ngoni sa amat o wiye be ha nange oɗo kay nange iqra'u jange kitabiya kayitam inni ndeke min zanantumi yalana anni no min mulaqin min kam mi hawri hisabiya hasbore am min kam mi dañi jam yewe kayitam o allawi fa huwa oɗo fi aishatin o moy ngura radiyatin jarlat hol on ngura fi jannatin e gese aliyatin ɗe ganduɗa ko tawɗe udufuha ay junge mumen hono ɓesnoje ɗe daniyatun ko malli sa darima heɓat sa joɗima heɓat sa lelima heɓat Allah wiyaɓe toon e nder aljanna kulu ñaame washrabu jare hani an oɗon newnana holko woni sababu bima aslaftum sabu ko ɓenninno ɗon golle fil ayyami e ñalawmaji alkhaliyati ɓennuɗi ñalawmaji ɓennuɗi golluno ɗon on gollanino jam on dañi jam hande on maral Allah wiyama yaishuna ɓe nguura toon fala yamutuna abadan ɓe mayata ha cayi wa yasifuna ɓe cella toon fala yamraduna abadan ɓe gonta ñaw ha cayi wa yunamuna ɓe nemo toon fala yarawna ba'san abadan ɓe gonta yi caɗele ha cayi ɗum ko ɓuri ɗum aduna kay ɗum dañaka ɗum wa amma man utiya so tawi ko on dokkiraɗo kitabahu kayin mum bishimalihi jungo muɗum nano heɓiri jungo nano fa yaqulu o wiya ya way heeƴeyo ya laytani ha way heeram yo hanino dey lam uta kitabiyami tottaka kayitamo walam adri min dey mi andani ma hisabiya koni hasbuwal ya laytaha hanino mayde aduna nde kanat latinoma alqadiyata ko tañoral gurdam taw ummital ala hanino no mayimi taw mi wurtata ma agna min dey nafani anni ga ammaliya jawdam di nafani halaka anni halki gam dey sultaniya dolam dey kalkima min dey mi borama halaka anni sultaniya halaka halki anni ga am sultaniya dolam dey kalki kam aha Allah wiya oto hebbinam haalaade heewi haal Allah wiya malaikaji khuzuhu nangemo fagulluhu lonko ƴinemo mbaɗe geƴƴelle dande makko summal jahim jeygol ene wiye ni salluhu Allah wi nannemo hen so on nannimo summa fi silsilatin retti ceenuji ɗi ganduɗa zar'uha juuteki mumen 70 zira'an ko capanɗe 7 zira tawa ko dira malayka wona dira net dira malayka noon ɓuuri aduna hewde dira malayka ɓuuri aduna mawnude capanɗe 7 noon dira malayka ɗin ceeluji piilete e nato o jeygo ibnu abbas o wi fa tadkhulu fi duburihi ceen o nannire caggal makko o tukhraju min mankharihi ceen o yaltinire hinere makko wa qila 70 zira'an won wiɓe ala ko capanɗe 7 dira kullu zira'in 70 ba'an wiyama kala hen dira ko capanɗe 7 ñayi kullu ba'in abadu ma bayna makkata wal kufata kala hen ba ñayi ɓuri hakkude kuufa e makka o ɗum ɓuri ɗo e kodduwar ñayi goto malayka ɓuri ɗo e kodduwar ñayuji capanɗe 7 woni dira goto capanɗe 7 dira noon ceenuji ɗum aɗan toon so ɗum de ko bone waɗata
وقيل 70 زراعا كل زراع 70 زراعا وياما كتبند جيد درا كلا درا كتبند جيد درا وقيل ليس المراد بالعدد حقيقته وانا ديموار لمان دي وانا حقيقه بل هو كنايه عن اسبها ودولها سبو كابوي لو جميع حديد الدنيا ما وزن حلقه منها وبي جندانgal jamde aduna pop wana yi ceenu saret dey on ji ceenu saret o bi jamde aduna de fof so ndenti wonata longdu woturu e longdi ceenuji jahannam jamde aduna de mum so ndendinama wonata longdu woturu jawel gotel wana yi ceenuji sarina werne ngel jawel gotel wonata ajarana Allah minha yo Allah dando ene on bone yo Allah dando ene on bone Allah wiya 70 zira'an faslukuhu na nemo e mum na nemo he caggal nde o nanna jeygol dum kadi o wade e makko sabu innahu odo kudaado kana o laatinoma la yu'minu billahi o gonɗinano Allah al azimi mawɗo Allah moƴƴo mawɗo o gonɗinano ɗum te wala ya huddu o hirjintano ala da'amil miskine ñamminde miskine fa laysa lahu al yawma alanamo hande ha huna ɗo hamimun ñallam ɓero sehil ñallam ɓero hande ala wala da'amul alanamo ɗo ñam illa min ghislinin so wana mbordi naɓɓe jeygol ene wiye jahannama mbordi jaltoje pulki mabbe ko dum woni ke be jartato la yakuluhu nyamata dan de don nyam illa al khadi'una sawana wofobe Allah fala usimu alla wi mi wodiri bima tubsiruna ko jiyato Allah mi wondiri ko yimbe darata wama la tubsiruna e ko on jiyata innahu odo qur'ana mi wondi la qawlu rasulin karim wallahi go kongol nelado teddudo to Allah aha وما هو قرآن وانا بقول شاعر كونغول نالنك قليلا فمدي ما هاورو تؤمنون كونغون انتم ولا بقول كاهن والله قرآن وانا كونغول وجه قليلا فمدي هاورو ما تذكرون كورن باتشو فمدي دي قرآن تنزيل كجيبغول من رب العالمين امرا دي جيدو بن ولو تقول ستوينو نون فيفيني نوما علينا ادو امين نلادو اوسو فيفيني نوما بعد الاقابيل يوغاي كونغودي دي او حالانتونو اون بي سانكو فيفيني نون والله la akhadna minhu min nangon makko lette min nangiramo bil yamini sembe hatta summa laqada'na minhu amin tajanna makko alwatina dadol dande o maya kono no o wadani dum fama minkum holko hebi on fama minkum ala emon onon beedo min ahadina goto hajidina mo ene hada dum ala emon kado wudu mami waddum te kado wala innahu o qur'ana la tadhkiratun ko wa'dhu lil muttaqina wa nandhul bi wa inna minan la na'lamu minan koni andube anna minkum ene mon onon yimbe be mukazzibina be ene pen wa innahu qur'ana la hasratun ko nimsade alal kafirina hefede bi sinyi jango yawmal qiyamah wa innahu qur'ana la haqqul yaqini ko gonga mo ganda ko janana ko gonga gono qur'ana ko biya ko hala ko fuko ko wonata fasabbihi sunnu an muhammadu bismi rabbika inde jome al azimi maw bismillah suratul ma'arij simore de ko non de wete makkiyatun aaje de ko capan enay holko woni sababu aya o ko kefaral gotal ne wi harsu bun nu'man de rasul sallallahu alaihi wasallam wimu wi onani tan hefrebe bi o be bi nen onani hefrebe bi ne la Allah wi man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu kala mun gonmi khalifa mum aliyu ko khalifa mum kanko ne de onani kan hala o waddi ngeloba makko fajaa o ari hatta ana kharahilatahu hawa jusni ngeloba makko bil abdahi enade makka o wi ya muhammad amartana anillahi an nashhada ayamiri min to Allah yo min ceernu an ko woni fi la ilaha illa Allah dewetedo gonga ala so wana Allah wa annaka rasulullahi wonde an kane laado Allah
faqabilnahu minka min jaɓiɗum e ma wa anno hajj jamirɗa yo min kajju faqabilnahu minka min jaɓiɗum e ma wa anna suuma shahru ramadana yo min koor lewru korka fi kulli amin kala hitane faqabilnahu minka min jaɓiɗum e ma thumma lam tarda hatta faddalta bna ammik a welaka ɗum bo fo ha ɓurɗa ɓi yumma o e dow amen ɓi bamma o afa hada shay'un minka ɗum ɗo ko an tan haali ɗum am min allahi taala walla ko allah yamiri yaha فقال النبي صلى الله عليه وسلم نلادوي والذي لا إله إلا هو ميوندري دوتي داي قوم على سوانا كنيم وما هو إلا من الله والله كن بيمي كلام نقول من خليفة ممكو علي كو خليفة ممكو كو الله ينون أودا هرسي ووي اللهم إن كان ما يقول حقا جوما عن الله وتويكو محمد هالكو كو قومو كو آن يمري فأمطر علينا هجارة من السماء تب إدو أمن هاير أمراد إدو أسمان ما يدنين يميدو mi wartota mi maayi fofto kanko baɗɗo kanko mo fassiroyi fa wallahi mi wondiri Allah ma wasala ila naqati kanko oɗo kefero binoɗo noon o yettaki ngelo makko hatta ramahu llahu bi hajarin ha Allah weddimo hayre ha nde fawaga ala dimaghihi hayre nde yene ngandi makko fa kharaja min duburi yaltiri caggal makko mayde ngeɗimo wona wino ko yo maayi o maayi kisa allawi sa'ala ñaagima noon sa'ilun ñaagoto bi adabil lefte waaqiinde ene jana lil kafirina wonande heefereɓe laysa lahu alana lefte ɗe daafi duñowo so ngari walla laysa lahu alanamo kanko biiɗo yo lefte ngal o so ari alanamo daafi duñowo min allahi ummarade allah zil ma'ariji jam ngabbirɗe ta'arujul malaikatu malaikaji ne ngabba won ruhu malaika biyeteɗo jibril ngabba ilayhi fewde mum ene tellini jamiroje allah fi yawmin e ñalawma mo ganduɗa kana laatima miqdaruhu walla kana ene laato miqdaruhu fodde ñalawma o so tawi ari ñalawma o ene laato 50,000 sanatin fodde duuɓi ujunnaje 50 to banggue kefere noon ñalawma o wayata e mum ñalawma o juutirta e mum kono duuɓi ujunnaje 50 ni ko amma julɗo ñalawma o fo e julde wayata e mum kono julde waktu tan julde tous parti no wayata e mani noon tan ñalawma o wayata e Allah wi fasbir muñ sabaran muñal jamilan ngal ganduɗa ko jongal innahum sabu kamɓe yarawnahu eɓe jiya lefte ɗe ba'idan ene gondi Allah wi wanarahu minen noon emin jeltide gariban ko ɓalliɗi yawma takunu sama'u ñalawma mo asaman oɗo mo jiiɗa laati kal muhli omo wayno digidere godoron walla no kaalis taynaɗo wa takunul jibal kaaƴe ɗe ɗe jiiɗa ɗe laato ñande hen ɗe mbaya kal ihni eɗe mbayno teefe anani de ɗe ganduɗa tappaɗe henndu ne waɗa ɗumen wala yasalu ñande hen namdota ko hamimun ñallam ɓere mum hamiman ñallam ɓere hay goto ñamdota ko alhaali goɗɗo on an no mbaɗa hol alhaali ma ala goto fof koye sohla mum Allah wi yubassarunahum eɓe jiidira e mabɓe yubassarunahum eɓe jiidira kamɓe koye mabɓe yoga mabɓe jiiya ko yoga ɓe gandodira kono ɓe kaldata jiiya neɗɗo mbiya ijam woni ko ama julde ha kara Ablaye Saydou kono noon haaldede ala de goto fof de so tawi e ummital waɗi sa yimo gandunoɗa aɗa anda kay o tigi ko kaali o kay ko idi tigi woni ɗo kono noon kaldigal ala noon to gummiɗa hoto gonnoɗa ay ɗum ala e ko yaaduta yubassarunahum eɓe jiidira e mabɓe Allah wi yawaddul mujrimu ñande hen kefeero yiɗat law yaftadi hanino sottima min azabi yawma idin e lefte on ñalawma o sottoro ɗum bi banihi ɓiɓɓe makko wa sahibatihi e joom suudu makko wa akhihi e miñiko walla mawniko wa fasilatihi e gorol makko allatino ngol tuwihi ngol o tapporno ɗum so o toñama bande en hoccannoɓe tugaje ne mballuma ɓen ñande hen aɗa sottoroɓe min adabi yawma idin lette on ñalawma mbiya Allah nanganam ɓe piya ɗum ena mayde garɗi ɗum e goppaɓe ñande hen o sottoro wa man fil ardi jami'an hanino kanko jeeyi kala ko woni leydi fofo o sottoro summa yunjihi pour Allah dandam pour so waɗi ɗum ha gasi Allah dandam Allah wi kalla aɗa daɗa kalla guftaka kalla guftoka wona noon
innaha jeygol ngol lawa ko ni ngol wiyete ko dulbittongol e dow kefeero kangol jeygol lada nazaatan ko ngol ɗofowol nguru neɗɗo lissawa pour ha ɓenda so wiyama so neɗɗo o naati jeygol ngol tan jarrat neɗɗo o naati jeygol tan nguru ngu ñortoto heddo tewɓolu andi ɗum ɓuri musde nguru so tawi ko a sumi e tewɓolu kay so tumi ɓuri mettude Allah wi kangol jeygol ngol tad'u ngol noddata man adbara ko on dunkiɗo wata walla runkiti galimana wa jama'a rindini jawkal mum fa aw a reeni jawkal ngal tottata en haqqe Allah aɗa lima jawdi tan aɗa mofta a tottata haqqeji Allah a askata a jokkata enɗam koni innal insana neɗɗanke de ko holiga halu an o taga ko gufu gafa neɗɗo taga tan ko gufu gafa holko waɗi gufu gafa neɗɗo mo ganduɗa jam heƴani mum so heewi ɓurtat so bone heewi ɓurtat neɗɗo hay hunde heƴani mum so dañi jam ɓurtat so ɓurti tan haaɓat so dañi bone kadi haaɓat ndeke neɗɗo hay hunde heƴani mum huliga halu ida massahu sharru so memimo ko wiyete worode tan jazu'an ko ƴamƴotoɗo wa ida massahu lkhayru so moƴƴere heɓimo tan ewa manu an so dañi jam tan manu an o haɗa kala ko haqqe Allah baɗɗiɗo e dow makko o haɗa ɗum innal insana khuliqa halu'an o tagama tan ko ƴemƴotoɗo e sattude reeɓude e famɗude muñal e wawde sattu e wawde hadde jawdi e yaccade ko ganduɗa hanani ɗum tan neɗɗo taga illa al musallina so wona julɓe alladhina no ɓen hum kañumen ala salati ɓe julde mumen da'imuna ko duumiɓe walladhina ɓe ganduɗa ɓen fi amwalihim ene jawɗele mumen haqqun haqqe ma'lumun gandaɗo asakal lissa'ili warande garɗo ma ene ñaago ene rokke hen wal mahrumi kaɗaɗo ñaagade kadi rokke walladhina e ɓen ɓe ganduɗa yusaddiquna ɓe ene gonɗini bi yawmiddini ñalawma jogdi walladhina hum ɓe ganduɗa kañumen min adabi rabbihim e lebte joomen mushfiquna ko huloɓe inna adaba rabbihim ay lebte joomeɓe gayru ma'munin ɓe gona hooliɓe jippogol mum walladhina hum ɓe ganduɗa kañumen li furujihim wonande farjiji mumen hafizuna ko renoɓe illa ala azwajihim so wona e dow suddiɓe maɓɓe aw ma malakat aymanihum walla ko jeyi ɗum ñaame maɓɓe ko wayno horɓe maɓɓe fa innahum ɓen kam gayru malumina gona ñiŋaɓe faman ibtaga kala mo ɗaɓɓi noon wara a zalika kala mo ɗaɓɓi mo wona joom suudu mum kala mo ɗaɓɓi mo wona korɗo mum fa ulaika ɓeɗo humul aaduna ɓe mbiyete yewtuɓe ko dagui fewde ko harmi walladina hum ɓe ganduɗa kañumen li amanatihim wonande koolaɗe ɗe kolnano wa ahdihim e aadiñumen ra'una ko renoɓe walladina hum ɓe ganduɗa kañum bi shahadatihim seedan fagol mumen qa'imuna ko darani ɓe cuuɗata walladina hum ɓe ganduɗa kañumen ala salati ɓe julde mum yuhafiduna ko renoɓe enen juula e waktuji Allah wi ulaika ɓen fi jannatin ɓe gone aljannaji mukramuna ko teddinaɓe fama lilladina kafaru holko heeɓi ɓeɗon heefereɓe qibala ka wonɓe sarama an nelaɗo Allah muhdi ina ene puttini guite anil yamini ne jooɗiri banggue ñaamo wa anil shimali to banggue nano ma ene jooɗi ɓene jooɗi banggue nano ene mbaɗi usine dente ha ɓeɗo holko heeɓiɓe eɓe mbiya e jalkidde julɓe ɓe eɓe daara ɗumen ɓe mbiya julɓe ɓe la in dakhala haula il janna wallahi ɓeɗo so tawi naati aljanna la nadkhulannaha qablahum ɓeene mbay wasde ni so ɓeɗo naati aljanna minen gartoɓe naati ɓe gona wiide noon
Allah ko ni be penas qala ta'ala allawi ayadama kullu mri'in bele daminto kala neddanke min mabbe an yuda kala ne nanete jannata na'imin aljanna nimi jawabu mukalla dum ala nade aljanna a gollanani dum anata innanu min khalaqnahum min tagibe kambe beedo heferebe hono no min tagruno e adibe be ko wana kambe mimma ya'maluna e ko be gollata tan fala ma ubi dhalika fil jannati wa inna ma yudma'u fiha bittaqwa wana ada ko wala wel man biya ko aljanna tamit to dana aljanna ko tawre huli Allah mo hulani Allah nata aljanna ala koy mo hulani Allah nata aljanna afami de neddo yo gollan Allah neddo gollanta ko Allah gollanta hoore mum faman lam yastakmil bil imani wa da'ati mo timminani gonɗingol timminani ɗoftagol walam yatakhallaqa bil akhlaqil malakiyya taw o jogaki jikku maleka lam yasta'idda li dukhuliha oɗo heblanaki nade aljanna ɗum woni jimo o wiya khadimal jismi ehima liggantoɗo ɓandu kam tashqi bi khidmatihi heewi ko tampanɗa ligganade ɓandu a faami an liggantoɗo ɓandu a tatlubu ribha aɗa ɗaɓɓa gañari bima fihi khusranu ko ganduɗa perte ene mum ɗaɓɓata gañari ko ganduɗa ko perte ɓandu ko perte ɓole goni hen in had ila ruhi saɗa yaha rundu few e ruhu wastakmil timminoro fadailaha ɓure ruhu fa anta birruhi la bil jismi insan fa anta ay an birruhi ko sabu ruhu gonirɗa insanu neɗɗanke la bil jismi wona ɓandude addanma wonde neɗɗo ko ruhu so ruhu iwema a wonta nen won neɗɗo sa yi neɗɗo woni neɗɗo ko ruhu wona ɓandu ɗo jiyaɗa fotana aɗana poppo ay haysogo mbubu juulema ma lootoyɗa mbiya hade addudema micro an koto banggue ruhu a wondaka a rewata Allah a toppita ko ɓandu yondu tan comti joɗɗi tan ñamde welde tan yo ɓanduɗa tan to Allah to ala toon haaju ganda de a huƴwi a hangama fa anta bir ruhi la bil jinsi insan Allah wi fala uqsimu mi wondiri bi rabbil mashariki jeyɗo funne ngeji wal magharibi jeyɗo hirne ngeji inna no minen laqadiruna Allah wi mi wondi e min kattani ala an nubaddilane min gostitto khayran minhum ɓurɗo moƴƴude maɓɓe kamɓe ɓeeɗo min guittaɓe ɗo haɓe laaɓa min gadda tagore wonde Allah wi ɗum ne newanimi wa ma nahnu wanani minen mi masbuqina ko min daɗeteɓe Allah wi min donkani wadde ɗum fazarhum woppuɓe yahuduɓe jumpa e penale maɓɓe wa yalabuɓe piñiɗo e aduna maɓɓe hatta yulaqu haɓe kawra yawmahum ñalawma maɓɓe allazi on yu aduna moɓe padana Allah wi yawma yakhrujun ñalawma moɓe jalti minal ajdasi e goble sira'an e yawde eɓe jamobru eɓe notoyo Allah sa yiɓe neɓe jaccorto ka annahum cikkataɓe ni ila nusubin ko fewde jalangeji yufiduna ɓe jaccoto Allah wi khashi'atan jiya ene hoy absaruhum gite mabbe tarhaquhum ene naata e mabbe pular o ko ene mewo e mabbe zillatun ko wiete koyar allazi zalikal yawm on ma nyalawma allazi woni on kanu mabbe latino yu'aduna e be padana suratu nuh simore de ko non de wiete aywa ayde de ko no gas e jeenay walla no gas e jeetati ayde de ko non de non de poti bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah andi kambe beedo wiyama adi nelede e heferebe fof adi nelede e heferebe fof e hadde keferu hadde jalan ko annabi nuhu li anna shirka inma hadatha fi zamanihi rewde jalan fuddi ko e zamanu nuhu wa amma ma qablahu ko adi annabi nuhu falam ya'rifu ibadata ghayrillahi sakata yumaru bi tarkiha ben ganda rewde ko wana Allah takal jamile yo ngop ko be ganda ko andunobe rewde ko wana Allah no wodi ko ben jamilte yo ngop wana ko adinoma ko dum alan allawi innanu minan arsalna minan kay min neli nuhan annabi nuhu ila qaumihi fewde yimbe mum
min neli nuhu ila qawmihi fewde an yimɓe mum min mbi an anzir qawmaka jeertin yimɓe ma min qabli ko adi an yatiyahum ne arata e maɓɓe se ɓe gonɗinani ko arata e maɓɓe azabun lefte alimun ɗe ganduɗa ko mus kala o wi nde o yetti o wi ya qawmi e yimɓam innino min lakum wonande on nasirun komi jeertinowo mo binun peññinɗo jeertingol an o holko woni sababu konngol ngol o wi ubudullaha gottiɗini Allah wattaquhu kule Allah wa adi uni ɗoftoɗe kam son mbaɗi ɗum yaghfir lakum Allah yaafo on min zunubikum hunde e bakkatuji mon Allah yaafo wa yuakhirkum o nemna on o wasa leptude on ila ajalin fewde lajal musamman innagal inna ajalallahi ay lajal Allah e leptede so on gonɗinani idha jaa so tawi lajal ngal ari la yuakharu nemnetake law kuntum so tawi on laatiroma kay ta'lamuna oɗon gandi so on gandino kay lajal amayde so ari nemnetake on gonɗinanno qala o wi rabbi jooma innino min da'awtu qawmi min dey mi noddi ka yimɓam leylan jamma wana haran e ñalawma mboɗo nodda mboɗo wulla mi foftaki jamma mi foftaki ñalawma kono falam yaziduhum ɓeydani ɓe du'a iya noddugolam ngol illa firaran so wana dogde limanam wa innino min kullama da'awtuhum kala ne noddumi ɓe li taghfira lahum beele an Allah jaafoɗaɓe yow ja'alu asabi'ahum ɓe nanna guje peɗeli maɓɓe fi azanihim e noppi maɓɓe andi feɗendu heƴata e nofru feɗendu heƴata e nofru ko gulle kay ko gulle peɗeli Allah wi ko peɗeli kono feɗendu heƴata e nofru toujours Allah ene waɗa noon omo haala taw o haala taw ko jullu o haalda ɗum fofof andi en mbi ghaid wana ghaid pirtiri ɗum koko wiyete kuudi ko kono ghaid wona kuudi ghaid ko gaska koko waɗete hen ko ɗum wiyete kuudi ko waɗete e gaska ko ɗum wiyete kuuɗe hakke ɗum wawde waɗede noon kisa gaska ka ko ɗum wiya kisa ɗum wiya gaayiɗo wonti ɗum kisa so wiyama gaayi tan mbiɗen ko ɗum omo waɗa noon toujours kanko Allah omo haalda ɗum anani ɗum woni jaalu ɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli maɓɓe fi azanihim e noppi maɓɓe so tawi mi noddiɓe mbaɗa haalana ɓe haala Allah ɓe cukka noppi maɓɓe haade maɓɓe nante wastaghshaw ɓe cuddo siyabahum comci maɓɓe haade maɓɓe yiidemi wa asarru ɓe ñiiɓe keferu wastakbaru ɓe mawnikinima e gomɗinde Allah istikbaran mawnikinagol thumma refti innino min da'awtuhum mi noddiɓe jiharan dande dow mboɗo wulla mboɗo feññina thumma innino min a'lantu lahum mi feññinaniɓe sawtam wa asarartu lahum mi suuɗaniɓe haala israran e cuutgol mi deeyiɓe kalmi mi haali dande dow fa qultu mbiyan miɓe istaghfiru rabbakum imsinoɗe jommen goppe keferu innahu Allah kana serani ghaffaran ko jafotoɗo son mbaɗi ɗum yursilis samaa asaman o nelta toɓo aleykum e mon midraran e kewgol nde wonnoɓe jooɗima fodde duuɓi sappo ɓe toɓaka walla duuɓi capanɗe nayyi ɓe toɓaka rewɓe maɓɓe jibinta fofof anani fa halakat amwalahum jawɗele maɓɓe kalki wo mawasi ɓe jahori maɓɓe fo halki nuhu noon wiɓe imsino ɗe so on imsinima ma rewɓe mon jibin so on imsinima ma toɓo ar so on imsinima ma jawdi mon ɓulto ɗum woni istighfar ene nafa ɗe gueɗe fof sa duumima istighfar tan gueɗe kewɗe Allah rokkete ma Allah rokke ko ñamɗa ma Allah rokke cellal ma Allah rokke ɓesgu ma yaafe bakkat istighfar de ne nafa de mato ɗum de huɗaɓe ɓe Allah huuɗi ɓe mbiyen gop wahabiyankoɓe ɓe mbi ko ren mbannon moƴƴani ɓe mbi wona ɓe mbi ko wirdu moƴƴani ɗi ko woni wirdu wona astaghfirullah holko woni wirdu wona allahumma salli holko woni wirdu wona la ilaha illallah so neɗɗo haɗima ɗum hoko dogooru kudew so neɗɗo wima ya woppu ɗum holko rokkanma so wima noon so tawi a wona ɓoccode hoto haalde makko saɗa wawi hello tan sa wawa ƴettoɗa sa wawa mbiya yowol ko gadduɗa no sa haaɗi kam ɗum kam yowol ko tokkuɗa so andi a wawa tottema haydara ganda ko kuuɗaɗo goppam haade ko kuuɗaɗo yo yalawol makko ɗo toñ so natti galle ma waro kanko toñma
wani noon fa qultu staghfiru rabbakum mbimi imsina ɗe joomon innahu allah kaf kana laatima gaffaran ko jaafotoɗo yursili samaa so on imsinima asaman o nelda toɓo aleykum on midraran e kewgol wa yumdidukum allah ɓeyda on bi amwalin e jawɗele wa banina e ɓiɓɓe wa yaj'al lakum allah waɗana on jannatin saddingaji wa yaj'al lakum allah waɗana on anharan calli malakum holko heɓi on la tarjuna on jortota lillahi to allah to waqaran ko wiyete ndenka holko haɗi on ndentata ko to allah ko haɗi rentade waqada khalaqakum on jortaki to allah ndenka waqada khalaqakum allah non tagiro on aɗo waran ko on sangaji allah tagima premieru ka toɓɓere o rutti o waɗi toɓɓere nde heɓɓere o watti heɓɓere nde hettere neɗɗo o woni neɗɗo o wuuri omo yaha haaju makko omo waɗa ko wela caggal ɗum o warma o so wiino wurtinma ko jeddirɗa sa wonano ɓoccode baɗɗo ni kay ɓuuri hewde ko waɗi wurtinde kay ko laawol gotol tan wonata an kay sa wona ɓoccode ɗum kam yeddinayi alam taraw beele on jiyani kayfa khalaqa allahu no allah tagiri sab'a samawatin asamanuji jeeɗiɗi ibaɗan ombodiraɗi o ene dow o ene dow o ene dow o on jiyani ɗum ko gumɗa fof kam aɗa laara ɗum kam wa ja'ala al qamara o waɗi lewru fihinna e nder majji kanji asamanuji ɗi pop walla asaman aduna o tan o waɗi ɗum nuran ko annore aɗa leera jamma jiya waɗa leelawal jaha haaju ma wa ja'ala shamsa o waɗi nange nge sirajan ko lampa kañum ɓuri lampa mum ɓuri leerde e lampa lewru degré leer nange ɓuri degré leer lewru degré leer nange ɓuri degré lewru ndu ay koode coynoɗa ɗo de ɓuri nange mawnude ɓuri lewru mawnude ko koode ɗe to goni to woɗɗu lewru ndu woni ko o asaman o nange woni ko asaman nayyi ɓiijo koode ɗe ko asaman jeeɗiɓijo dow mum jeeɗiɓijo dow mum toon ɗe goni ɗe ɓuri mawnu fof asaman ene hawni ceerɗo ko allah n andi no wayni wallahu allah noon ambatakum allah woni punnuɗo on woni tagɗo on minal ardi e leydi holko woni ɗum o tagi bammon adama e leydi o waɗi on nabatan ko on puɗi o ngol jibina ngol ha gonɗen gonirɗen ni allah wi humma yu'idukum fiha kanko woni duttowo on e nder leydi ndi wona taga ɗon koye leydi hen o ruttata on gubbe ɗon toon so ubbi on toon wo yukhrijukum kanko jogori yaltinoyɗo yawmal qiyamati ikhrajan e jaltingol wallahu ja'ala lakumul arda Allah woni baɗanɗo on leydi ndi bisaɗan berteteɗi no comme matalani Allah waɗi noon hen aɗa lelo sa welama jooɗɗa Allah wi waɗi noon ko li tasluku minha beele nan noon e leydi he subulallahi fijajan jaaj ene mbiyata beddaji jaajɗi aɗa rewa hen autoji ndewa hen yimɓe ndewa hen qala nuhu wi rabbi joomam innahum ɓeɗo asawni goofi kam yimɓam ɓe goofi kam de wattaba'u lesɓe ɓe wattaba'u ɓurɓe wasde ɓe ndewi ɓurɓe lesɗude ɓe ndewi mallam yaziduhu mo ganduɗa ɓeydani ɗum maaluhu jawdi mum wa waladuhu ɓeydani ɗum ɓesgu mum illa khasaran so wona parte e bewre e murteɓe ay ɓeɗo wasɓe ɓe ndewi koye alɗuɓe ɓe jawɗele mum ɓeydani ɗumen so wona kefir andi jawdi so fewnani tan bonnat ɗum woni sifa jawdi kala nde jawdi are juuɗe ma tawi ka pewɗo ɓeydoɗa ko fewde tawi ka kuuɗa tan ɓeyɗa kuuɗede haydara ɓeɗo noon ɓe ndewi ko mo ganduɗa jawdi fewnata mo jawdi bonnata ko ɓen ɓeɗo ndewi kadi ene jogui e sifa so ceerno so annabi so ari e nokku o wonata malaɗo wune ko patara ŋeeɓe alɗuɓe ɓe ndeway makko hayso ka daboto sa are nokku so tawi patron ŋeɓe gaari ma tan autoji ne gaara tan miskineɓe joguiɗo ujunere fo tan ara wiya o noon deke wona neɗɗo kono so tawi ko joom wutteji ceekiɗen tan garata ɗum a hewata kileneɓe so arene ɓe mbiyata ka wawa haydara kono so tawi ministére gaari député gaari so ɓooyi anen directeur consona cos gaari so ɓooyi tan liggotonoɗo banque ara so ɓooyi tan kadi
postiye ar ha muuse ar hankadi guumiye ar hankadi miskine ɓe garade hankadi on sa kewa kilene so tawi kadi ɓe calimama tan feere ma boni ganda noon annabaɓe ko noon ɓe nelete koye patrangeɓe so patrangeɓe jaaɓi Allah tan heddi ɓe jaɓat nde wonno kañumen jogui ko ɓalli ko ay ko Allah ko ene woodi kono ne woɗɗi ko Allah ko ene woodi kono ene woɗɗi tawde ko ma ya naata aljanna a yiɗa mayde noon ndeke a yawata yatto ndeke ɗum a yawata so tawi joni a wiyama huula Allah naata aljanna ala ko defɗa oɗo wi Allah ala ujunaji nani joni tan sa renaki toon paata barme yo neyɓuta tawde anda to paaɗa ko ɗum annabaɓe noon kala caliɗo so tawi patrongeɓe calima tan heddiɓe caloto ɗum woni noon kanko Nuhu noon patrongeɓe cali Allah wi kamɓe lesɓe ɓe fonnoɓe jabde ɓe wattaba'u man lam yazidhu ɓe ndewimo ɓeydani ɗum maaluhu jawdi mum wa waladuhu ɓeydani ɗum ɓesgu mum illa khasaran so wona perte wa makaru mawɓe ɓe pewji makaran feere kubbaran mawde no feewi holɗum ɓe penni Nuhu ɓe lorli ɗum ɓe lorli kala dewɗo e Nuhu wa qaalu kamɓe ɓe mbiyani lesɓe ɓe noddi ɓen ɓe mbi ɗumen la tadarunna alihatakum hoto goppe allaɓe monɓe emin gare gay allaɓe tawɗon ne babiramen taniramen rewɓe oto goppeɓe de wala tadarunna hoto goppe wuddan jalang wiyete noon jalang ne wiye wuddu hoto goppe on wala suwa an hoto goppe jalang ne wiye ni wala yagusa hoto goppe jalang ne wiye ni waya uga e jalang ne wiye ni wa nasaran e jalang ne wiye ni ɗum ko jalangeji maɓɓe to latli noon wona no jalangeji ko inɗe yimɓe wonno wuddu e suwa e guusa e ɓuuga e nus e nasru ko yimɓe mbiyete noon yimɓe ɓe ko rewannoɓe Allah no feewi ɓurnoɗo ɓe wawde rewde Allah ala joni noon koye juma he ɓe gonno kala e maɓɓe mayɗo ɓe desina ɓe mbaɗa ɗum portele ɓe mbaɗa ɗum e juma he so ɓe jii ɗum ciftoro de walla Allah ɓe ɓeydo kadi rewde Allah ha yimɓe ɓe fof maayi patron ha rewannoɓe Allah ɓe maayi haalaɓe joni noon juldannoɓe maɓɓe maayi haalaɓe heddi ɓiɓɓe maɓɓe cukalon ganda ko ɓeɗo holko mbaɗira ɗo ngari tawi porteleje ne ɗon kono ganda porteleje baɗaɗe ɗo holko waɗiɗe ɗon Iblis ara e maɓɓe ɓe natti kadi hay rewde Allah ɓe ganda saabu annabi ɓenni annabi goɗɗo arani ɓe gandano ɓe dewrata Allah ɓe jooɗi Iblis ara e maɓɓe wi neɗɗo jotta ko ala ko waɗi on dewata Allah ɓe mbi komin dewata wi on jiyani ko babiramu ndewanno ko nan nder jumato on jiyani ɗe porteleje wona ɗum ɗo babiramu ndewanno goppon ndewe ɗum ɓe mbatti rewde ɗum enati ɗum woni noon joni noon de annabi Nuhu ne alande nela ko yoɓe goppu ɗum yoɓe ndewa Allah goto baɗɗo ɗum o joni noon patrongeɓe noddi miskineɓe hoto goppeɓe de ɓeɗo babiramu ndewanno ɓe taniramu ndewanno kala mo goppumi gonta ñammin ɗum gonta nokkuɗo sac maaro kala mo goppuɗen wonta heɓamen sac maaro Allah wi waqad adallu ɓe majjiniri jaleŋeji ɗi kasiran ko heewi e yimɓe wala tazidi zalimina jalan noon ɓeydata heefereɓe illa dalalan so wona majjere jal ɓeydanta neɗɗo so wona majjere Allah wi mimma khatayahum walla mimma khadi'atuhum Allah wi ko huunde ko sabu jaleŋeji maɓɓe ɗi ugrigu ɗum ɓe jolda ugrigu mimma khadayahum hunde e jaleŋeji maɓɓe ko hunde e jaleŋeji maɓɓe ɓe jolta walla khadi'atu ɓe jangin meɗen fof ne selli sa wela mbiya khadi'atuhum sa mbiya khadayahum to banggue qira hafsi qira asim riwaya hafsi Allah wi ko ɗum ɗo ugrigu ɓe jolda Allah wi fa udkhilu ɓe nannira naran jeygol ko rewde bakkatuji rewde banandeji ɗi ko ɗum ɓe jolda ɓe nannira jeygol falam yajidu lahum ɓe dañani wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah ansaran mo en haɗa ɗum Allah wi min yooliɓe min nanniɓe jeygol tekkaɗo ɗum ala wa qala Nuhu wi rabbi jomam nde Nuhu hande haalani ɓe
waajiɓe ɓe celi noddiɓe sunde noddiɓe weñje ɓe celi duuɓi ujunere manqueɗo duuɓi 50 nu hunde noddaɓe fewde Allah o dañani sowona 49 ɓe piimo ɓe ɗeɗɗimo mbaɗi hunde fof ɓe aduna kala ko boni ɓe mbaɗimo kono hay hunde so ɗiftira wiya ko joomam yaafo ɓe ganda ko mbaɗata ko o andi hen hankanti o wi Allah mi tampi anni maghlubun fantasir hankanti mi tampi koy ala fof komi waɗaka mi waajima jamma waajima hankkadi eɓeni mi ɗaldi on joni mboɗo ñaagui miɗo jogi kalan minen ali haal o wi la tadar alal ardi mboɗo ñaaguima hata woppu e leydi he minal kafirina e kefeero dayyara ne hoɗi hay kefeero goto hoɗo e leydi he fof yo maayi so wona 50 jolɓe e laana ɓe kala ko wonaɓe yoolima ñande hen aduna o mumtas innaka sabu an Allah in tadarhum sa woppiɓe yu dillu ibadaka ɓe majjina jiyaɓe ma te wala yali duuɓe jibinta illa fajiran so wona fajiri kaffaran jeddowo Allah rabbi joomam ighfirli mboɗo ñaaguima noon an Allah yaafomi woli walidayya jaafoɗa nenam jaafoɗa babam wiyama yumma koye bamma ko julɗo woli man dakhala bayti e kala naɗɗo gallam o e kala naɗɗo jama am ka mu'minan tawde ene gonɗini Allah mboɗo ñaaguima an Allah jaafoɗa ɗum wolil mu'minina jaafoɗa dendagal julɓe pop ha darga daro wol mu'minati e julɓe rewɓe ha darga daro kono wala tazidi zalimina hoto ɓeydu hefereɓe kam illa tabaran so wona halkare sadaqallahu al-azim fatiha salat al-fatiha